Weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to beeli hel koyli alpha mbayi hawa lobbudu ko waktu yoni ha to ɓulal e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruuji men to leydi Sénégal kikiɗe hannde o moɓodiral hakkude yeewi askan wi kame wattu Sénégal to place le bulletin mo Dakar ko ɗon mawɗo leydi Sénégal ƴetti laana mum ndi o yaɓani to Paris lamorgo leydi France gam tawtorede batu jonde faggudu to leydi Mauritanie kene tolnoy capanɗe jeeɗiɗo goho pawɗo temedde jeeɗiɗo nogas e jeegomo élève woni tawtoraɓe kawguela guela BFM e nder leydi Mauritanie kala to leydi Mali teskama accident musɗo baɗɗo to commune mo San ha ganduɗa kene tolno yimɓe joyo hen tata ko rewɓe mbasi hen pittali mumen to leydi Guinée Conakry kene wona police aɓe nayo kame gendarme goto mbiya teɓ caggal mayde élève goto ñande gonduɗo hen lewru seppoji bannoɗi ko fate banggue haɓade ɓeydugol coggo carburant e nder leydi ndi kabaruuji men ma naw ena jafoɗon kabaruuji men manaw ena to leydi Côte d'Ivoire jaton to Côte d'Ivoire kame Togo to Burkina Faso Afrique du Sud ma en jaaha toon to Kenya kame joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena kala rafi mo Allah addi ene jogii kere safra ɗum kala rafi mo neɗɗo wondi ene jogii cafrowo ɗum ceerno jibisi ko safriyanke ko wittiyanke safriyanke safruji fina tawa ceerno jibisi ko jaadinɗo ɓalawal e danwal kala ceerno jibisi ene safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗi a ciirol ceerno jibisi ne safra kista fibram ndogam sita rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno jibisi ene safra worɓe ustoraɓe goragu e worɓe yawɓe yitade koye mumen ceerno jibisi ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde rafiji jeenayyi jaltayma ha laaɓa omo jogui fannu sa ƴetti ɗum fodde sappo ine rafini yaltayma ha laaɓa fannu keso mo witti joni waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗum fodde temedere rafi comiɗo e ɓandu ma ne yalta ha laaɓa ceerno jibisi ne jogui leɗɗe neɗɗo to wawi foof rafi mum to banggue goragu to yarata so wannima hen payanɗe ɗiɗi walla payanɗe tati ma yiito hoorema hano hannirta ni ceerno jibisi ko laabɗo reedu malaɗo woni bawɗo listihara so wannima listihara cikkata ko nder ɓerde ma woni ko inde ma inde nene ma dokkata o haala ko wonema ha mbiya yoni ceerno jibisi so yennama ka miskinallo safruma ha mbiya weng tawa hay mbuuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi mo seydineji baklidi hoore mum ha haɓɓa walla janowo barogal ceerno jibisi ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawi to jum to base makko tawateɗo to jum kala jiɗɗo hebdemo to banggue leydi Sénégal numéro makko ko 78 163 24 82 so tawi ko yiɗɗo hebdemo to banggue WhatsApp numéro makko ko 00 222 47 22 80 84 base makko tawateɗo toon nakcoto leegal netti kadi miñi ko Alassane Sine tawe ɗon numéro mum ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sine wiye dendagal kiline mum jiɗɗo waɗnede jiɗɗo wawi wonde foof leɗɗe mum wawi yetta ɗum hano hannirta ni waɗanteɓe listihar noon wonɓe Amérique wonɓe Europe ko ujunnaji ɗiɗi CFA ko ujunnaji ɗiɗi CFA so tawi noon ko wonɓe zone franc ko wayno Sénégal Mali ɓen jomum ko temedde nayyi mbuuɗu so tawi ko gonɗo Mauritanie ko ujunere mbuuɗu walla mbaɗa carte de crédit
ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo woni mbadden danlo faade makko. musidɓe tedduɓe funnange hilnange rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗen jam garɗo e men woni gorel teya ko ha ko moƴƴi iwruken to koordinore ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito en hoore muɗuma an neɗɗo tuƴiɗo donkuɗo foccade koyɗe musoje koppi musoji ɓandu jaɗoru ɓandu wuloru AVC cardiaque mo nangata taare kono ne kadi caɗele gorago sa jokkodire gorel tayya ma yiiten hoore maɗa joni joni gorel tayya ko ha ko moƴƴo iwru ko to koordinore ala rewam ala effet way kono ha ko wargani a wulna ndiyam ma ha wula juppa hen aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiɗi hebde ko laaɓi ko fati gorel tayya jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.goreltiya.com ma yiitona kala kene safruma walla kala ñawwa mo joguiɗa jaɓodira e gorel tayya sa yiɗi jokkodirde tonggode gorel tayya so tawi koto Ziguinchor waɗɗani Guinée Bissau waɗɗani leydi Gambie jokkodirta ko biyeteɗo Amadou Kébé mbatta ko 77 560 54 30 so tawi noon koto Touba gonɗa Moustapha Mbacké 77 631 71 68 so tawi noon koto Kidira waɗɗani leydi Mali nder galle ceerno Habous Diallo mbatta ko 77 554 75 54 so tawi koto leydi Gabon Libreville Gabon ɗo gonɗa e nder leydi ndi kala sa jokkodire biyeteɗo Pape Kane ma heɓen ko laaɓi mbatta ko 077 39 57 97 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta Business +1 347 701 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa ko Haruna Gayda sa jokkodire nden tonggode sa yiɗi hebde hen ko laaɓi ma heɓen ko ɓuuri labde kala nokku ɗo gonɗa ɓe mbenma tonggode ɗo gonɗa ɗo jokkodira e gorel tayya ko ɓuuri yawde mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel tayya e jeese meɗen woto jeeboɗen gande men woto jalkiten gande men woto nuskinen gande men wi ceerno Ousmane Faye ceerno Ousmane Faye gorko mo ndulmaji dembe laaɓaɗo kele pokkite porñe kumpitiɗo keɓɗo ngal gandal e bamum ha woni gonga an kelɗoy jungo kelɗoy walabo kelɗoy koyngal kelɗoy birɗe kelɗoy keeci pokkitiɗo porñuɗo denkiɗo sa jokkodire ceerno Ousmane Faye joni joni keɓa cellal ma no hannirta ni ceerno Ousmane Faye holliti to banggue jokkere kele kame pokkitte porñe kala omo hattani omo jogui ngal gandal so wona on mawɗo jaaɗo ha dañi duuɓi 95 e ko fayi dow ɗon e ɗeɓa sattude seeɗa ceerno Ousmane Faye ne jogui sirluji goɗɗi kewɗi ɗo yiɗa haale so wona tan ko fate banggue kele ceerno Ousmane Faye iwi to ndulmaji dembe ne tawi to Dakar lamorgo leydi Sénégal legal bitegal Thiaroye sa ari ha to Tali Diallo ma taw ɗon station mawɗo sara ɗon isin ndokh sa yettima ɗon joni joni jiya ceerno Ousmane Faye sa yiɗi jokkodide ceerno Ousmane Faye mbatta ko 77 947 06 38 walla mbaɗa 77 454 38 61 musidɓe tedduɓe jokkere kele kaɓe pokkitte kala jokkodiren e ceerno Ousmane Faye dañen jaam joni joni kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient
Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe njeslaare se jeetati korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba kabaruuji men ɗemngal pulaar mawɗo leydi ndi Macky Sall kikiɗe hanki o fawi tuufere makko ngam mahde tour RTS mo ganduɗa ko 10e étage galle mo ganduɗa ko kuɓeje toga togi ha yetti kuɓeje sappo ɗo jogori laatade télévision mo leydi Sénégal kame radio mum kala taw kadi ko mbaadi yaadundi e jamanu ngarɗundi taw ko isujoji jondi wonde saloji timmuɗi kame gueɗe timmuɗe kala ɗum ko kikiɗe hanki o gollotoɓe RTS kame yaadiɓe mum kala ngari jaɓɓade mawɗo leydi ndi ngam hollirde hen weltare mumen fala ngam hollirdeɓe kadi wonande RTS e hoore mum ko leydi ndi kala rendi ɗum noon so tawi ñantama ko hunde yuɓɓude no feewi ma tolnoye lebbi 16 ko jogori laatade ndin mbadi feeña e nder Dakar ha on télévision walla on galle watta tigui gollirede e nder ndiɗon mbadi taw ko nokku jaaduɗo e jamanu ñalawma hanki o weltare mawde heeɓi wonande biteɗo Bamba Fall gonnoɗo dawri yanke lundo mawɗo leydi ndi ha tawti ɗum kam woni maire wuuro Médina caggal nde suuti konngudi mum holliti yidde ɗum ko mawɗo leydi ndi nde ƴamtata daawal mum tataɓal taw koye gardide leydi Sénégal kanko mawɗo leydi ndi noon wo hocci laanama ko ndiwowa subaka hannde o jeetati lewru nduɗo hen juin yaɓani toon to Paris lamorgo leydi Sénégal lamorgo leydi France yafoɗon ngam tawtorede jonde ko fate banggue faggudu kame économique kala en tant que président union africaine omo foti tawtorede nden jonde fuɗɗotode ñalawma janggo ha ɓawo janggo kala kanko mawɗo leydi o noon so tawi o heeɓi bismagol labtugo ma o yettoyo ha tonto Ukraine kono noon ɗum wona hunde sirde tawa kanko mawɗo leydi Sénégal caggal ƴettudemo laanama ko ndiwowa kikiɗe hannde ɗo gonɗen ɗo wonande boowal bitegal place l'Obélisque Dakar koko heewi ɓitto yimɓe no feewi ngam notiɓe noddandu wonande ɓen lundiyankoɓe laamu leydi ndi ngam yuɓɓinde haalande mumen ngam yuɓɓinde seppo mumen ɗon ɗo place l'Obélisque mo Dakar ɗum noon ko yeewi askan wi kame wattu Sénégal ɗum noon ko moɓodiral manggal no feewi ngam wullitade e waytade caɗele mabɓe ɗeɓe teski ngam wonande conseil constitutionnel leydi ndi caggal nde jaɓani lawɗinde kene foto wonde listeji mabɓe jeetati ngam ɓe jeeye ɗiɗo hen sumgoji tijjaɗi ɗo tan e lewre ko fayi walla ɗo tan e lebbi ɗiɗi ɗo tan e lewru fawdo taw koye sumgoji sarɗi yankoji e nder leydi Sénégal joni keddoɗen koye oɗon fannu ko fate banggue wonande hanki kuccama yeewi askan wi hakkude mum e jaydi yankoɓe ɓe kolliti kamɓe kala fodore mabɓe ko toon to place mo l'Obélisque ko wona ɗum ko ɓe kolliti préfet mo Dakar jaɓaniɓe wonande yoɓe mbat ngal ɗon moɓodiral wi biteɗo Mor Talla Tine on holliti ɗin konngudi 15 heures hannde ha fayanma juulal gueeƴe woni 19 heures walla juulal futuro ko nden woni moɓodiral ngal ɓe goni e wadde tinama noon ɓitto kam wona e jaydiyanke mo RFM goto walla mo TFM goto dañi duñede hen ha waɗi haala seeɗa ko wona ɗum ko noon gardiɗo Gemsa Boppo holliti kañum e hoore mum tawtorte wonande ngal ɗo hen ɓittodiral ɗum ko caggal hanki kañumne nde waɗi kucca mum hakkude mum e jaydi yankoɓe ko fate banggue législative taw ko sumgoji sarɗi yankoji ɗi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi tijjaɗi date ko fate banggue puɗɗogol campagne huma jarriba oɗon wonande ɗin sumgoji andama ɗum fuddoto ko 10 lewru fandu woni tan 10 juillet taw wona sappo garoɗo hen 10 lewru fandu ko nden sanga minuit CNRA kañumne holliti wonande ɗin médiaji privé kaɓe médiaji en ligne kala nde mbawata ɗoftade taw ko kuule jamiraɗe ɗe gartaten koye ballal payodingal
iwngale Émirats Arabes Unis kene fotto wonde tonuji jeenayi taw ko équipement matériel uji timmuɗi ngam nawede toon to wuro Tiwawon caggal nde tina cummusɗo bannoɗo toon ha kene tolno 11 tiggo wasi hen fittandu muɗuma ko wona ɗum ko hôpital principal mo Dakar syndicat ji safroɓe taweteɓe toon kañumenne kolliti alarba hannde puɗɗi hofgo mumen hofgo ngo noon ko hofgo balɗe tati woni alarba alhamisa e aljuma ngam wullitade toɓɓe kewɗe ma won toɓɓe sappo ɗe ɓe gulliti laamu ngu ha tenti kadi ko fate banggue moƴƴingol jobdi mabɓe kame prime mabɓe kala ko wona ɗum ko kadi toɓɓe kewɗe ko fate banggue sifa golle kam e kaɓirɗe ɗe ɓe gollirta ɗe kala guila tan oɗo hen boros jippi e nder leydi Sénégal wonande ɓen dumbaɓe e cuuɗi dumbirɗi leydi Sénégal jinnaɓe mumen e musidɓe mumen kala koko kaɗano addude ñamde kame koliji kala ɗum noon oɗo saaha yamirama ko 13 ndulewru ndu gonɗen fuɗɗitto ngam yilloyade salminoyde juuroyade nawande ñamde kame koliji kala wonande ɓen dumbaɓe e cuuɗi dumbirɗi leydi Sénégal kono kadi ɗum wonata tan ko aset e alet kala ko wonani ɗum wonata hunde jaɓatede ngam addude laaɓal e Dakar jeeyi sababu jagorɗo kotki kame boowe woni Abdullaahi Saar kamene wonde jagorɗo taaridi woni Abdoul Karim Sall mbaɗi fitto mumen fitto noon ko yontere yawtunde kene wona otoji 500 oto bonɗo gonɗo e boline hebbina ñonkoto ɗum woni ko itta ha laaɓi kene wona ujunnaje 3 e 300 lekkiki fewani dariki yoga e boli ɗum woni ko ɗo fa ha laaɓi itta ngam beele gueɗe ɗe kala ɓuura wawde yuɓɓude ya ngara e nder leydi ndi to Espagne ko suka Sénégal najo goto guurɗo e Espagne ha tenti nokku biyeteɗo Garoucha ne tawi nder province mo Almeria gonɗo toon kene wona duuɓi sappo kam hanki wara taw kadi yoɓi fittan makko suka gorko on fima ko laaɓi e ɓernde ɗum noon ko caggal no on hollitiri wonande kene wona joni duuɓi 3 ɓe dañino habde kanko suka Sénégal o fiyoɗon ɗum noon koto banggue kirama hanki noon o ari to galle on wiide on yo yaltu aɓe kaɓa on noon yaltano o sappi noon on so yalti ko joɓotoɗo fittano mum caggal nde on yalti noon ɓe dañi habde seeɗa ko ɗon o waɗima ko laaɓi caggal nde police ari o yeddani ni ko woni wiide ko kanko waɗi ngal ɗon baɗal tene kadi omo jokki e wiide kanko waɗi ngal baɗal omo tawe kanko on baɗɗo ngal baɗal e juuɗe ma en garto e oɗo hen kabaru so en keɓoyi ko ɓuuri hen laabde barakage guyka to Touba jamma hanki sanga 3 heures jamma ko bandiji jeegomo jani e jeere okasa ɗum noon ɓe dañi helde toon kene wona magasin uji 5 ɓe nawi koppreje jonɗe no feewi no wiiri jayne nde kono andaka no foti ngal o police ari ɗon e jeere walla mbiyen gendarmerie ngam yurnitade ɗeɗon caɗele wadde hen losko mango no feewi jeheten ko ha toon to Ziguinchor jabboɗen musidɗo meɗen Amadou Ishaqa Kebe. Assalamu aleykum wa rahmatullah. aleyka salam Sar Abdullaahi Saar a salminama a juurama kabaruuji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi otoji ɗi ɗeɗo baɗɗo fof ko wannoɓe grève otoji camion ngaji ɗi pour addoji kukkuto e ladde nde ina wayno ɓe goppi ɗum hanki ɓe ɓamti golle mabɓe ɗum noon woni ɗo ko kewi ɗo e nder Ziguinchor e diwan Ziguinchor jamo gunnaɓe to kalnoɗen kaggit seerereɓe eɓe jalti balɗe tati 72 heures mabɓe ɓe noddi ko jam ɓe noddi ko kisal ɓe mbi manifestation e leydi ndi ala ko fewnata yoɓe jooɗoɗo ɓe kalda mo Allah hokki fof e élection o nawa manifestation ala ko firtata e hunde so wona tardinde leydi ndi kunjun wonko kewi toon hecci hanki neɗɗo goto kadi warama toon ina wayno ko paaka o ƴetti o yiwi neɗɗo mo wonduno musidɗo makko e haala seeɗa rewi ɗon rutti e jomum kanko noon o jaggama omon e juuɗe sandarmori en si jangnaɓe ɓenne de wonko kaali
ɓe mbi ko sukaɓe mabɓe ɓe eɓe jiɓi andide ɗumen ɓe noddi ɗumen ɓe jooɗodima e mumen eɓe jewda e mumen ko ardi fof yo sukaɓe janggu, yo sukaɓe ɓe neho, yo sukaɓe ɓe ngollu. Nde wonno réseaux sociaux o ne bonni hannde, windere nde ne bonni sukaɓe ɓe ko ɓuuri hen hewde e réseaux sociaux o. Sukaɓe ɓe hewɓe mabɓe ne haaki, hewɓe mabɓe gollani, hewɓe mabɓe jogui tan ko ɓerɗe warde yimɓe. Ɗum noon ɓe noddi sukaɓe mabɓe ɓe eɓe jertude e mabɓe ɓe e ɓeɗo sukaɓe e ɗeɗo gueɗe yoɓe mbaw rentade e ɗeɗo gueɗe. Weltaare TV musidɗo moon Ahmad Isaga Keɓe gorko mo mborto jokkodirde e Zig FM kabaruuji ɗo fo ɗo e Zig FM e jokkodirde e Weltaare TV. Sar Abdullaahi Saar yallah ko en walde jam. Allahumma amina ya rabbal alamina. Ahmadou Ishaqa Keɓe sen giwi to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie, to Mauritanie jillu wonande jagorɗo mo leydi Algérie taw ko jagorɗo pétrole hakkude makko e nando makko woni Abdussalam wuldu Mohamed Saleh. ɓe dañi yewtidde toɓɓe kewɗe no fewi ha tenti ko fate jokkodiral hakkunde Mauritanie kame Algérie, hakkunde Algérie kame Mauritanie. ɓe dañi sifodirde cifande tati mawɗe no fewi hen sifande ko fate banggue jokkodiral to banggue énergie taw ko gollorgal société Sonatra ngal leydi Algérie hakkude mo ido carburant hydrocarbure mo leydi Mauritanie. ɓe cifodiri kadi ko fate banggue gaz ngarɗuɗo hakkunde leydi Mauritanie kame Algérie. ɓe cifodiri ko fate banggue heblo ɗin étudiaji to banggue ɓeto gaz kam e ko fati e banggue énergie kala hakkunde ɗeɗo henna leyɗele ɗiɗi kala gollorgal e terre. ɓe mbaɗi erango mabɓe jaafoɗon gollorgal e terre ɓe mbaɗi erango mabɓe wonande ɓen ɗannotoɓe e nder leydi ndi yahoɓe ne waɗa ya ngara nde ɓurata wawde rentade no fewi caggal keneli ene gadda leyɗele ene jorta e boli ɗi caggal golle mabɓe ko fittude boli ɗi ha yimɓeɓe mbawa ɓennude no jiɗiri ni taw kadi caɗele mbaɗata kono teskama won hen e boline keewa leydi no fewi no fewi no yimɓeɓe dogirta seesa mbawa rentade nde tawno oto so tawi naati e channel tan heewi ko wencide ɗum walla addana ɗum gueɗe walla caɗele goɗɗe kala. hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Qazwani dañi jooɗodade e coordination taw ganduɗa ko fate banggue ɗowowo kala projet ji ko fate développement ɓamtare leydi ndi. ɗum noon ko yidde mawɗo leydi ndi ko yurnitade kuule walla mbiyen loi ko fate banggue ɓen ɓe ɗoftaki golle mumen walla ɗin ɓen société ji rokkaɓe projet ji ko fate golle taw kadi ganduɗa ɗoftotako happuji ɗi dokkata ɗi walla ni kadi ko fate banggue ɓen ɓe ɓattaki ɓiɓɓe leydi ndi ko fate banggue golle ɗeɓe kalfinaɗe kala nde moni kala yurnitte ko fate banggue ɗen caɗele kala kuule cattuɗe mbawa fawede e jomumen région mo Nouakchott yaltini balle timmuɗe no fewi. ɗum noon farni ɗum ko fate banggue cuuɗi safarɗe leydi Mauritanie ma wona tonuji jondi taw ko matériel uji timmuɗi guila e leɗɗe cafrorɗe ha e leɗɗe kutorteɗe kame matériel uji kutortoɗe e nder hôpitaux ji kala ne wondi hen guura kame diƴƴe kala. ɗum noon ko wallidde cuuɗi safara taweteɗi e nder leydi Mauritanie e tawtorede wonande cukko jago walla mbiyen cukko hoorejo gardiɗo région mo Nouakchott woni madame Hawo Sidi Ba. ha joni to leydi Mauritanie keddotoɗen jeeheten ko ha toon to wuuro Sehil Baɓe siftinde on guila tan hitande ujunaje ɗe 19 caggal nde toɓoli mawɗi garno toon ha wuuro ngo ko heewi hen yooli. laamu ngu ƴettino peeje mawɗi no fewi gam fewnu toon boli moƴƴi payodindi wadde toon bâtiment ji taw ko gollordi jeeyi ɗum ko laamu ngu wadde toon kene fota wonde 50 hoɗorde taw ko ɗum ko koɗorɗe ɗe yimɓeɓe logete. kene fota wonde hôpital mawɗo kam ene wondi e terrain football mo hinde stade tokoso kala garɗinama yuɓɓi no fewi wadde kadi yogay boli paveji ha wuuro ngo ɓuura garɗude no fewi teskama ɗen gueɗe kala hayso tawi woni golle ɗe tardino. oɗe saaha kam mbadi wuuro ngo feeñi no fewi. société Mauritanie to banggue mina yaltini tongode hesere nde ganduɗa nden tongode wonande haaju keñoraɗo
ɗo neɗɗo o woni taw ganduɗa koye jeune mino kala taw ganduɗa caɗele jomum wawi dañde kala so noddi hen ɗon e ɗon ma fabotoɓe walla ma heɗɓe on fannuɓe jettu ɗum ko ɓuuri yawde ngel noddirguel noon ko ngel jamma e ñalawma e waktu kala mo neɗɗo noddi hen heɓat jomum ko gotel e jeenayyi ko ɗum woni ndeɗon tongode to Mauritanie keddoren ha joni oɗo hen sukka debbo biyeteɗo Mariama Sibbi jarowo e duuɓi 26 giwɗo leydi mum Sénégal ha to cuuɗi mumen gam arde gollade to Nouakchott ko dañi kala wallita jinnaɓe men taw ko golle e galle ɗum noon ko caggal ñande ale caggal ñande ɗiɗi nduɗo hen lewru nde iwno ɗon ɗo galle mum ne fayi jeere ko ɗon auto ƴetti ɗum auto noon woni tan auto feeri ɗum ɗon e lawol SNDE waɗɗani Sahara wiya kame tawraka zeyna ko ɗon auto ferimo nde o yani ala kala koye hedde makko ɗon o ƴetta e nder ambulance goto nawa hôpital national omo wuuri kono noon ɓanndu kala koko heeli ɗum noon wonande kala kay jiɗɗo wallude oɗo hen suka debbo taw ko jarlitiɗo ene wawi tawoyde jomum to hôpital national hannde o mo wawana hoore mum hay seeɗa ko fate banggue kaldiggal dawriyankoɓe hakkude e laamu ngu yowama haytinama tawassul ñiŋi ɗum no feewi ɗum ko caggal coordination taw ganduɗa ko landaji kewendi wonande ɗeɓe ndentiɓe kaali kolliti ɗum yowama ɗum noon woni ni mette kewɗe wonande wone landaji jinnoɗi ngal kaldigal wawa lattade subaka hande o fuɗɗima kawgel ngel BFM ɗum noon kene tolno e junnaje jeeɗiɗi capanɗe jeeɗiɗi e goho pawɗo temedde jeeɗiɗi e nogas e jeegoma taw ko candidat ƴamowo ne hen candidat libre en taw ko wawɓe tan kañumen mbaɗa ɗum BFM fuɗɗima hande balɗe tati e nder leydi Mauritanie kala to joyraɗa ɓalli ɗiɗi Soudan naɓe woni ko yiita ene maayi iwnoɓe to joyraɗa en jiiɗi yaade toon to Chami ngam yiiloyade kanŋe ɗum noon nde ɓe giwi joyrade hakkude joyrade e aglib andor ko ɗon tigui woni ɗo ɓe majjodira koɓe jeegomo ɓe gonno hen ɗiɗo gendarme ɓe jiiti ɓalli mumen nayo heddiɓe jiitaka taw loskoji nana jokki e mumen sengiwi to leydi Mauritanie koto leydi Mali paɗen chef d'état majeur armée leydi ndi woni dirapaɓe kolliti wonande caggal moɓodiral hakkude Mali ko kame kele tigui caggal nde ɓe mbaɗi loyde mabɓe manggo no fewi ɓe mbawi fuftinde yogay basuji ɓen wiyeteɓe terroriste en ɗum ko caggal ɓe tawi toon dossier ji kewɗi dossier ji ene woni hen peeje kame jango faade e nokku biyeɗo yuwari kame tara ha fayma to douanza boni ha fayma to mondoro ɗiɗo hen nokkuji kala ko nokkuji ɗiɓe pimno waɗoyde janguji mabɓe ko wona ɗum koɓe nangui kene wona 4 ɓen wiyeteɓe wat boniɓe en kene fotto wonde koñinkoɓe ɗiɗo mbasi hen pittali men maaro nebam e gueɗe kewɗe kala ɓe tettani ɓen guura mumen wi noon ko biyeteɗo Mariama Sangré ɗo wowo armée leydi ndi e nder oɗon diwana hoorejo jagoɗo leydi Mali Cellal ko gala mayga joɗodima ko ɓen on ɗo wowo woni association ko fate banggue coopération économique hakkude Afrique kame Russie e tawtorede ambassadeur mo leydi Russie taweteɗo to Bamako nden jonde sifande golle hakkude leydi Russie kame Bamako taw ko golle mawde sifande jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe accident musɗo baɗɗo e lawol sans kene tolno e yimɓe jeeyo mbasi hen pittali men hen tata ko rewɓe nogas e jeenayo gañima hen gañanɗe musɗe no fewi ɗum waɗi ko hakkude seno kame nokku biyeteɗo Somo ko ɗon on accident waɗi taw e nder commune mosa taw koye lawol RN 6 oto goto jolnoɗo yimɓe ko on rentotono ferade mbabba ndeke wo natodiri e oto goɗɗo ko ɗon jeeyi sababu ha pittali joyi keddi e oɗo hen accident musɗo no fewi heddiɓe ne gañi hen gañanɗe musɗe nawama to hôpital mo sa ko wona ɗum ko nokku biyeteɗo Sebugo ene tawi nder serenko mo Sego to ne kadi galle almuɓe baydaji janggoɓe Qur'ana hen goto ne waɗanno ataye ndeke jeyguege
filti naati e nder oɗon galle mo ɓe gonno haydara heddaki ko wiyata ko tan tahatal arde ko noon fulɓe mbiyata ala kala ko yaltina toon so wona ndondi waɗani mayɗo walla ni gañiɗo kono kam ken wona jawɗi joyiya maayi hen alluje defte e guurama ɓe kala yeehi hen ha laaɓi ɗum noon ko cummusɗo baɗɗo toon ala kam mayiɗo hen ni a gañiɗo hen duwagne mo leydi Mali holliti jaggi kene foto wonde 14 camion carsuɗo nebam ha heewi iwi koye gotiri e leyɗele hoddiɓe leydi Mali ɓe kalani noon ko hollidin leydi kono kam ɗin camion ngaji kala ne tawe to sikaso taw kadi koye mbadidi rewani lawol ɗam nebam kadi ko contrefaçon taw ɗam heptinaka no feewi ko wawi wonde kala oɗo sa camion ngaji ɗi kami dognoɓe kala ne tawe e juuɗe dadiɓe ɓe leydi Mali caggal ɓeydogol gasoil hannde kadi hannde alarba hannde o tinama ɓeydogol carburant gasoil kami essence e nder leydi ndi kala kadi ɓeena hajjiyoɓe hijjore hikka faade makkatul mukarrama ceerani e waytade ngam teskede ko faade banggue coggu biye ene seeri ha ɗo wawi hadde million ngaji 4 pawɗi wona hunde wemde on jiɗɗo hajjoyde to suudu kaaba Allah teddunɗo sen gewi to leydi Mali koto Guinée Conakry ñande goo nduɗo hen lewru caggal nde ɓeydi toon carburant ha sukaɓe hewɓe kolliti hen metti mumen ceerno Amadou Diallo ha fella hen kural ngal kural noon caggal nde yiita leskoji nde procureur holliti woto ɓandu makko wire ha wawa jaggede wadɓe ngal baɗal caggal ko ñande altina ɓinnuɗo ɓe jinno wirdemo kene foto wonde policier ji 4 ene wonde gendarme goto mbiyama teeb oɗo saaha joñama leskoji luggine mbaɗe mumen ya taw wona kañumen jooɓi a fittandu makko jagorɗo ñawoje mo leydi Guinée jillu makko to laabe noon ko ɓernde Fouta jalo fulagu ko toon tawete o dañi yurnitade dumbirdu tawetendu to laaɓe innirandu karamogo alpha tawama toon kene wona 100 e capanɗe jeetato dumbaɓe taw dumbira ko gañgañalde kamɓe kala o yamiri yoɓe jaltini ko ɓuuri yawde e yaccade e nder nguɗon jillu hoorejo jagorɗe leydi ndi Mohamed Beya Vogui Diallo kañumne tawama to laaɓe joɗodima e mawɓe labenaɓe ngam namdade ko muusiɓe e gonangal leydi ndi ha tente laamuji jawtuɗi kala nde moni kala hujjeto haala nde tawno omo yeeso mabɓe kala koko windete moni kala nde tinata hoore mum koye ndeka leydi Guinée jeeya to Côte d'Ivoire Adama Bittogo toɗɗama woni gardiɗo suudu sarɗiyeji leydi ndi ɗum ko caggal sungoji baɗɗi hanki to suudu sarɗiyeji leydi to teskama noon ko hawni waɗi e nder leydi ndi ɗum ko caggal landaji lundo kami landa laamu kala kamɓe kala ɓe cuɓimamamo so wona seeɗa ngam teskede kanko koye landa laamu jeeya woni RHDP kono ne kadi landaji goɗɗi landolora bagbo kame bejje kala cuɓi mamamo yo ardo siftinde on wonande Amadou Soumahoro jaltuɗo aduna gardi noon nduɗon suudu caggal nde sellano kanko lomtinono ɗon ha on yalti aduna kanko woni toɗɗaɗo o foti noon mo waɗ waylo mawɗo no feewi ko fate banggue ndun suudu sarɗiyeji ha ɓuura yadude e jamanu sifande nandiral hakkude Abidjan kame Bissau ɗum ko caggal jagorɗo mo leydi Guinée Bissau waɗi jillu mum to Abidjan hakkude nando mum woni Amadou Kone ɓe dañi yewtidde laana ndiwaw ka leydi Côte d'Ivoire ma wattu jurade to bawal aldiwoje ngal Bissau to banggue jokkodiral yaadu dow fuɗɗi ko ñande ɗiɗi nduɗo hen lewru ndu gonɗen RD Congo kene tolno e nogas neɗɗo jamburu woni wasi fittano mum taw kadi itti pittal mabɓe ko robela mo ADF kene foto wonde yimɓe nogas mbasen pittal men jeetato ko debbo heddiɓe kala ko sukkaɓe ɗum noon waɗi koye nder leydi ndi roi Philippe mo Belge yettima to Kinshasa jaɓɓama toon jaɓɓungal payidingal jillu balɗe 6 e nder leydi Congo siftinde on wonande Belgique kañum halfuno leydi Congo Togo udditi konsila muɗum to Dakhla mo leydi Maroc ɗum ko caggal jagoɗo hakkude leyɗele mo leydi Togo biteɗo Robert Musi nde waɗi jillu mum to Rabat hakkude makko e Nasser Bourita ɓe dañi yewtidde jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi jeeyi sababu
leydi Togo yidde mum ko didde consul mum toon to Dakhla ha ɓuura kadi wonde jokkodirala manggal no fewi to Burkina Faso police national fawi juuɗe mum e bandiji tati e nder Wagadugu hakkude Diaro e duuɓi nogas kame nogas e ɗiɗi tawa e mabɓe noon ko armée on armée noon jeyɗuma ko armée mintoreɓe ko on tawa e juuɗe mabɓe ɗum jeeyi sababu loskoji loggine waɗa e mabɓe hen ɗiɗi ko Kalashnikov fetel mawɗo no fewi ko wona ɗum koɓe kolliti ɓe ɓuuri wawde yande tan koye motoje saga pecce jamma kala aɓe nanga kene tolno e million goto ko préje France CFA Afrique du Sud fereruji ɗiɗi jiiduɓe yummay baba ɓaftunoɓe kees entreprise leydi ndi dogui moltoyi toon to araba toon to émirat arabe uni oɗo sa laamu Afrique du Sud yidde ɗum ko nde ɓe gartite ɓe mbaftuno ɗum koye laamu Jacoba Zuma oɗo sa noon ɓoyata maɓe gartire nder leydi mabɓe beele ɓe mbawa ñawede hen to Kenya kene foto wonde candidate uji nayya woni ko waɗa validé to banggue catala tambingal sumgoji leydi ndi wonno ko 17 dossier wonno ko 17 dossier ko dossier ji nayyi tan woni ko jaɓana hen lundiyanke mawɗo biteɗo Raila Odinga mo ganduɗa waɗi laabi 5 ne ƴama lefol laamu e nder leydi Kenya hitande 1997 ƴami lefol laamu hitande 2007 hitande 2013 hitande 2017 ne hen kadi goɗɗo biyeteɗo William Utto gonnoɗo ho cikko hoorejo mawɗo leydi ndi oɗon keñata ɗo ganduɗa hannde ko jamdi tan sattudi woni hakkude mabɓe kabaruuji men joolam jaɓeri jeeyeten ko toon to leydi Russie jagorɗo hakkude leyɗele mo leydi Russie waɗi jillu mum hanki to Turquie hakkude makko e nande makko ngam yidde beele Turquie ne newna wonande bateau cargo mo leydi Russie giwawo to Maria Paula ngam faade toon to leyɗele yeeyoyde céréal muɗum kamene wondi e blé muɗum ɗum noon ko yidde kay beele leydi Turquie ne ɓuura kay wawde jogade nden ka maayo ɓalewo ngo to banggue drone ha leydi Russie wawa yeeyoyde gueɗe muɗum leydi Russie holliti jaggui kene tolno e ujunere ko ninke mo leydi Ukraine toon to Mariupol kamɓe kala noon ɓe na toon to Mariupol ɓe kala ɓe nawama toon to leydi Russie to Allemagne ko dognowo oto goto sokke yimɓe wasi neɗɗo goto fittano yimɓe jeetato gañi men to Berlin lamorgo leydi Allemagne to Iran subaka hannde o ko train goto de rayi toon kene wona 17 neɗɗo mbasi pittali mumen 57 neɗɗo gañima hen gañande musi ne fewi ñalawma hanki o seppoji mawɗi mbaɗama e nder leydi France kene wona 50 wuro mango taw ko safroɓe moɓodiri gam yiddeɓe ɓeydinede jobdi mabɓe e moƴƴinede gurdam mabɓe Israila loni yaltini cimtol muɗum gam hollirde fitinaji baɗɗi toon kala jeeyi sababu ko Israël ɗum ko caggal nde ɓe tetti leydi Palestine ha waɗi fitinaji ko ɓuuri hulɓinade to Inde ko rewɓe tato jiiduɓe yumma e baba ndesaɓe e nder galle goto resiɓe kadi ko ferruji tati jiiduɓe yumma e baba ko ɓe ndesiɓe caggal ndeɓe teŋa taw teŋeɗe kadi ko caggal ndeɓe teŋi kamɓe koye mabɓe teŋe o noon ko teŋe poƴƴo no fewi saɓeɗe gandi ko wayno Inde eɗen gandi debbo ne teŋa teŋeji ɗi ko poƴƴi no fewi serani e islam mabɓe lebtudeɓe fiideɓe e ƴettadeɓe wonande teŋe ɗeɓe teŋiɗe ko teŋe poƴƴe no fewi kamɓe ɓen sukaɓe rewɓe tato goto mabɓe kala ne jogui ɓinguel muɗum caggal nde lebteɗe mawni foti koɓe duñaɓe bedda e woyndu walla ɓe dog ɓe nanni koye mabɓe woyndu tawa tan koɓe maayi ɗen mette noon hande woni mette mawɗe taweteɗe nder leydi Inde sifti noon leydi Inde e nder diina Inde en debbo so resama serama way tan kono neɗɗo maaya nata aljanna ni ɗum wonata hunde moƴƴande ɗum tagui piile e koɓe jenna ko kala ɓe jiɗani ni serede ha jeeyi sababu ɓe mbarti walla ɓe duña e nder nduɗon woyndu musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruuji garande en kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranena